yeɓiyankoɓe Piindi TV raɓe worɓe sukaɓe mawɓe wonɓe nder e caggal leydi on calminama on juwama on jettama en gatti ɗo e yewtere men wiyetende Gannde men Balebe fina tawa ande ganduɗa donɗen koye mamiraɓe men ɓen e mamiraɓe mumen yetti jignaɓe meɗen gollotanoɓe hen golle baɗɗe fayida ɓe tuɗɗima leppi leydi tuɗɗima leppi teddugal yo Allah yumoɓe yafoɓe harnoɓe aljanna e heddiɓe ne gollo ɗum ɓe yo Allah hokku ɗumen hen wuleji ɗi sabobinoɓe ɓe yo Allah hokkuɓe koɓe jiiɗi hen ko anniye Piindi TV tan ko peewal safrude e wadde feere ha bandiraɓe mbawa mo kala Allah walla ɗum haaju mum humto hen eɗen joddi ɗo e goto e sernaɓe men Cheikh Tidiane Ka mo diwan Gandiol gandaɗo toon anda e Sénégal e caggal Sénégal kala en mbayino yidemu o arti ɗo hande Piindi TV ngam waɗan ɗon yewtere Gannde men Balebe Cheikh Tidiane Ka ko addi fof calmina bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقه قولي والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ceerno abou min calmatima min calmani bandiraɓe yeɓɓoɓe Piindi TV kala ɗo ɓe mbawi won e ɗo ɓe mbawi wonirde foof min calmaniɓe kala inde makko e yettode makko a jarama fuɗɗo yewtere nde kalten koko fate sifa ƴewgal bandiraɓe ene jogo hen luure hen sahaji bandiraɓe fulɓe no goodi janggani Qur'ana janggani ɗemgal gongal ko leɗɗe tan fina tawa ñaaya gadda mbaɗa ko mbaɗata ko Allah jabano ɗumen woɓɓe ko janggoɓe Qur'ana yaaɓe ha mbatta taji adaduji ene mbirda ne mbaɗa lasari mbiya ko ɗum ɓuri ha joni yawde so neɗɗo namnimo Cheikh Tidiane Ka to banggue ƴewgal hol hen sifa mo ɓurɗa wawde wadde ko jabotoɗa jomum eyyi ceerno abou ƴewgal ne heewi sifaji ne heewi kadi gueɗe ɗe fulɓe ƴewirta waɗi ƴewraɓe leydi waɗi ƴewraɓe ndiyam ne waɗi ɓe ganduɗa ko weddotoɓe ha joni ceede ɗum ɗon kam woni ko wiya kono harmi heddugol ceede ɗum ɗon wona ko selli e islam kono si tawi woni ko isnad o ko ganduɗa ko ɗum ɗon woni ko yahara ko e banggue amen e banggue diine meɗen woni e banggal ƴewgal woni l'istikhara ko nelaɗo yammi jangguinno ko sahaba e mumen kala mon joguiɗo haaju foof yo wat ɗum ɗo oɗo l'istikhara on ɗon l'istikhara woni mo ganduɗa o woni baɗateɗo e banggue amen anda ko wondude noon no wotno ko wiyete ramlu ɗum ɗon kadi no dagui saabu no waɗi ha joni kadi hadis garɗo e muɗum saabu nelaɗo no wino no kana nabiyan min al anbiya yahuttu wa man wafaqa khattuhu khattu nabi faqad wafaqa sawab kala mo ganduɗa toɓɓe makko kawri e toɓɓe on ɗon annabi o wi on ɗon o hawri ha joni kadi e peewal on ɗon annabi noon woni annabi Idris alayhi salatu wassalam ko Jibril andinno ɗum ngal ɗon gandal biyetegal gandal ramlu nde o ari o tawi mba e ceenal he ramlu firata ko ceenal nde o tawi mba e ceenal he o jangguinimo ɗum hawa paari o idi yamirde mbo ko yo daranmo holto Jibril woni tawi Jibril no honto Jibril woni e dow asman nde o daari o wimo o toɓɓi hawa paari o wimo si tawi woni Jibril ala ɗo e oɗo jeeta meɗen wadde Jibril wodani wadde tawa wadde ko gandal labgal ko gandal ganduɗa bawgal ha joni kadi yaltinde secret ji e banggue lasrar e banggue kadi ha joni kadi ñaagol Allah saabu ko ɗum ko wiyete ko ñaagagol e banggue du'aw ɗaɓɓugol du'aw ɗum ɗon woni cosaan he ɗum woni fondement he ɗum ko ƴewgal saabu sa yeehi hande hôpital idotowo docteur hadde ko foori foof idoto waddema ko consultudema hawo para o anda holko woni ñabbu maɗa a jarama wadde so tawi mi faami an jawɗa ko banggue Qur'ana o wiyoɓe ceede dagaki walla gisan walla koyno ramli ko jaboɗa jomumen eyyi no waɗi dalil wondene nelaɗo no haalno e hadis makko o wi wo man ata arrafan fa sa'alahu an shay'in fa saddaqahu walan tuqbal salatu 40 yawman kala mo ganduɗa e ari arraf woni mbaɗowo gisane woni weddotoɓe ceede namdiɗa ɗum ha joni kadi hunde gonɗinɗa ko haalanima ko majjoɗo 40 balɗe ɗe gandanɗa ne julde ma wona ko no jaaɓe wadde no woodi dalil muɗum ko jangguina ko dal ko laaɓi ko ganduɗa ko ɗum yaltani diine o woni ha joni kadi woni l'istikhara kam e ramlu ɗum ɗon kam no dagui e heddi ko ono hen noon ko ɓeydita hen tan ko ɓeydita ko hen noon no wawi won noon no wawi wona noon kono ko tawi ko banggue diine namdiɗa ngal ɗon namdal ma tawi koye banggue diine ngal fi diine kam irli tan ko l'istikhara kala ko wona l'istikhara kam diine kam irlaki ɗum sirlu alquran mo ganduɗa ko cuuɗi ɗo e l'istikhara eko soome nder muɗum ko beelon ko mbawɗa famdude bandiraɓe eyyi saabu sa daari ƴewgal ɓuuri hewde neɗɗo hina ƴeewa il faut anda ko wiyete ko gandal lasrar noon woni ko andintama ko gande
ko sandari huruful hijaiya woni harfeje nogas e jeetati ɗe ɗen ɗon harfeje bani adam en fof inɗe maɓɓe ko hen windete joni noon ɗen ɗon harfeje no woodi hen harfeje ɗe gandanɗane ɗe fecca hurufu ɗe ganduɗa hurufu shamsiya ɗe mbiyete ɗe ganduɗa de ko harfeje naange nde no woodi ɗe ganduɗa ko harfeje qamariya no harfeje ganduɗa ko harfeje lewru ndu no woodi kadi ɗe gandanɗane ɗe ko harfeje nuraniya ɗe mbiyeteɗe waɗi mbiyeteɗe kadi zulmaniya joni e nder ɗen ɗon noon no waɗi kadi ko wiyete ilmul arqam no ganda kadi harferen fuu no foti peesata no foti fotata wona si wiyama alif ko goto ba ko ɗiɗi anani jim ko tati dal ko nayyi noon kontirte ha kay gasa harfere fof no woodi ko jaggi ha yetto ujunere harfeje ɗe fof adadu asmaul kawni yalta ɗon no woodi inde Allah mawde soomide e nder ɗon harfeje ɗe ganduɗa ko nden wiyete ha joni kadi kamde soomi adadu asmaul kawni joni noon ɗen ɗon saade andi ha parɗa ko nder ɗen kadi jaltinantama kadi ko wiyete ko anasirul arbaa woni annar wal hawa wal ma wa turab ɗeɗo fof ko ɗiɗo fof bani adam fof mo jiiɗa yaltani ɗiɗo nayyi ɗin ɗon kadi ko ma gandaɗi ganda kadi koode ɗe kadi e koode jiiɗiɗɗe fruggi zuhra ha kayde yetti zuhal ɗen ɗon fof kadi ko ma gandaɗe ɗum fof no wawma ɗum andinde ko wiyete ko gandal lasrar sa andi ɗum noon ko nden mbawata ha joni kadi darde ko nden mbawata kadi ha joni kadi andude kadi holɗo waktu o tolni e holɗo ñalawma tolni e holɗo kadi heure kadi heure uji saabu no waɗi heure uji ɗi ganduɗa ko heure uji saada no woodi heure uji ɗi ganduɗa ko heure uji nahsh ɗo ɗi ganduɗa ɗi ko heure uji malal kala ko ligguiɗa hen e banggal udditare e banggal du'a moƴƴo Allah hina wawi jabade ɗum ɗon no waɗi heure uji ɗi ganduɗa kadi ko heure uji nahsh wiyete ko kiitaji ɗin ɗon liggorte ko golle bonɗe golle ɗe ganduɗa ɗe ko wona golle haareji en fewte ɗum ɗon ko ɗin ɗon heure ha joni liggete kono wadde jiɗɗa jiɗmi wiide gueɗɗe dal koɗe gandal ko gandal tan ha joni kadi woni less mum fof ko gandal wawi wonde so yi woni ngal ɗon gandal ngal ala ɗon tan a wawata yiide ha joni kadi bolol ngol ha mbawa rewde e ngol wadde ewgal koko hunde sattude weeɓani no satti kono noon no foti wawede saabu kala immiɗo tan mbiɗa ha joni kadi ko lasrar jiɗɗa wadde koye banggal du'aw haɗa foti ha joni kadi andi saabu ɗum woni base o a jaama Seck Tidiane Ka oɗon jeeɓa a yaw Piindi TV e yewtere gande men ɓaleɓe fina tawa dawal ɗimmal arten gatte ko fate kisal e ndenka e heewi ko sagata ummi jamma yaade yiloyade ɗannade asoɓe kaaƴe gila e jama ha e kanŋe nayi kombe jaaha saha yahoɓe rugoji yidde wiide tan koyetano ko kisal e ndenka ne mawnuno e leñol meɗen beele an aɗa gollo ɗum ko fate kisal e ndenka so tawi aɗa gollo beele ko diine walla ko gande men fina tawa eyyi kisal e ndenko no gollire ɗiɗɗi foof ayi ko fulɓe no wiyata ko wiyete jullare dow bolol no woodi ganduɗa ko no waɗi lohle muɗum no waɗi ganduɗa ko de ko lollu jam ngeeƴu wona ngeeƴu jambere waddirte ceeɓe leɗɗe ganduɗa ɗe cirete mbadde hen neɗɗo looto waɗi ganduɗa kadi neɗɗo waɗat ɗum kadi uro ɗum si urima ɗum waddete ko woodi no waddete e cuura e ganduɗa o uro ɗum so urima ɗum kala ko tawi e nder ɓandu makko e banggue liggey e banggue ɗemɗe e banggue caɗele aduna ɓuuri heew foof yaltinat ɗum ha laaɓa to ɗum ɗon ko banggue urogol ngol ɗum ɗon ko banggue leɗɗe ɗe tawi ko banggue diine one sa daari banggue alqur'ana en sa daari ama toon tawa ha joni kadi ayeje ɗe ganduɗa jaggatɗe ɗum wona tawi neɗɗo ɗaɓɓata ko arsuke no waɗi ayeje ɗe gandanɗane ɗum ɗe jahata tawi neɗɗo ɗaɓɓata ko ndenka no waɗi ayeje ɗe gandanɗane kadi ko ɗum ɗe jahata ɗen ɗon aye noon mbiɗen ɗe goodi ko ɗe jahata tawi e banggue leɗɗe eyyi saabu sa daari qur'an ama taw Allah haali koko haali leɗɗal e nder alqur'an saabu kala jangi timore wo tini wo zaytuni wo ɗuri sinin ɗum ɗon ko leɗɗe ɗe ganduɗa ɗe Allah wondi e majje e nder alqur'an wadde ko leɗɗe tedduɗe leɗɗe barkinɗe wadde leɗɗal koko woodi solo e banggue diine ɗum wona ko gandanɗane koko accirte kiiji saabu no uddita no uddane no waɗi leɗɗe ɗe ganduɗa koye haare tan ɗe jahata ɗen no woodi no ɗaɓɓirte no woodi sah banggue mbo ɗaɓɓoyte eyyi no woodi leɗɗe ɗe gandanɗane ɗe jahata koye banggue udditare ɗenne no woodi ha joni kadi no ɗaɓɓirte no woodi kadi banggue mo ganduɗa ɗe toon ɗe ɓuuri wel ɗaɓɓoyde hay so tawi wona toon tan ɗaɓɓoyte no woodi nokkuji ɗe ganduɗa toon ha joni kadi ɗe ɓuuri wel ɗaɓɓoyde joni noon e nder udditgol no woodi kadi e nder lasrar no woodi kadi ko mbiyata musallasul imamul Ghazali tongirteɗo baɗaɗo zahaja wahin on ɗon kadi kombo maltaɗo no feewi e banggue mawɓe men hanki Fuuta e Salum fof ɓe liggoro on ɗon mo gandanɗane kombo musallasul imamul Ghazali radiallahu taala anhum kombo e banggue udditgol e banggue ndenka ɗum fof mbo waɗa ɗum
wala kulli halin lasrar hedum wadi murabba no wadi muhammas no wadi musaddas ha musallas dum fof non yahata tan koy qur'an sabu tawi woni a hebi aya qur'an ko ma mbawama taj nahnamba e nder musallas walla nahnamba e murabba si tawi a wawa dum mbawda dum wawirde tan mbawda dum andurde ko kalnomi ko nane e bangal harfeje de ganda harfeere fu ko nde pesata jagga dum jagga limore nde wodana badduda hende ha kayde nahnani nder musallas wala nahnani nder murabba he dum fu no wama dum andirka gandal ha joni kadi gandal lasrar wadde uddude e uddidde tout ko lasrar wadata dum e rawhan lasrar tawi ko inde Allah jogida hadani wirdo ma yaha jogoda rawhan mayir kala ko gollinda rawhan o golla dum walla khuddam o kala gonninda khuddam o golla dum non fof mbawda dum hebir tan tawa hada andi lawol ngol sabu tawi woni neddo naati e lawol ngol o anda bo heewi majjude e ladde he walla ha joni kadi goddum ha joni hebba e ladde he ganda ko o yida dum tawa addan dum tan non ko wasdi andu a jama sakti jani ka namnal gongal koko fate ko ete ko jaybe sisibe jagbe jengjengbe kewi namnade ko fate gwagu ina tampina yimbe no fewi hewbe bima liggorte tan jaabe ko bange gande men fina tawade ga diwan dane mayo ga bandabe awlube won hen fanniyankobe e badobe tew ina defa ina balla hen yimbe walla façongaji ledde an mi fami ko bange qur'ano buda yawde so neddo arema ina usti to bange dole gwagu mbele ko ledde cafirta dum walla ko aaji cafirta dum mi wima minen ko diddi fo min jaharata ko diddi fo min liggor sabu din min tabi e bangal gorago non liggorte ko bange ledde gandanɗa nen wodi leɗɗe ɗe ganduɗa sa yehi e majje ne wodi heure mo ganduɗa sa yehi e majje on ɗon heure tawata toon ko ɗaɗol gotol ɗen ɗon leɗɗe heɗe liggere ɗum ko wiyete ko jammine jaɓɓe leɗɗal leɗɗe jaɓɓe kadi ne liggere ha ɗeɗen wodi no ɗe mbaɗirte jomum waɗaneɗe hombo yara e ko ñamata ha iwa mum ha laaɓa goto tan woni mbo min mbawa ñawdude woni mo ganduɗa o ko jibadinaɗo hen on kam min mbawa makko hayde la hawla wala quwwata illa billah kono noon tawirama ganduɗa koko hepti ɗum koko fali ɗum tan e nder gurdam muɗum wondana muɗum jibadinaka muɗum so ari amen min guitta ɗum ha ɗum laaɓatos to bange wiyete ko onon mbiyata noobo won wiyoɓe to bange ɓañre ñimlude neɗɗo e galle gueɗal keddigal ngal ko yiltoɓe golle yahoɓe ne jiilo golle e yiltoɓe diplôme aji koyne concours yiltoɓe ɗannade yiltoɓe ko nandi hen mawɓe men ne gollotno ɗum gande men fina tawa an holko gollotɗa ɗum walla beele aɗa wawi ɗum gollade eyyi golle men fof no yaha e ɗum ɗon e bangal ɗum fof ya ɗum natata koye udditagol sabu so tawi woni neɗɗo o wiyama udditare nanata ko fof kono udditare noon woodi ko adatoɓe sabu saɗa uddita neɗɗo a noddat saɗa nodduma fof en gar joni noon moƴƴi ko tawa si ari tawa prépari hoorema ha gandanɗane ko tawa ko arata ko so wi waɗi hen ko loraten tawa ɗum wawata ha joni kadi lordema anani joni e bangal udditare no waɗire ko mbiɗen ko leɗɗe no waɗi conele ɗe gandanɗane ko ɗen ɗon ha joni totteteɗa haɗa memaɗe no waɗi ko gandanɗane ko qur'ana windete totteɗa haɗa looto no waɗi ko gandanɗane ko ne ko urate uraɗa ɗum tan haɗa uro ɗum subaka e kikiɗe haɗa loota mema hen ɓanduma haɗa raya hen ɗum ɗon kadi hena uddita e bangal ɗaɓɓowo wana ndenka e ɗaɓɓowo e bange kayitaji e ɗaɓɓowo e bange gorka walla ɗaɓɓowo debba ɗum fof hena waɗire ɗum fof noon tawa ko yahdata ko e ayeji he sabu sa daari amma taw aya fof mba jaggi lekki kin lekki kimo jaggi noon ko kin ƴewata baddaki aya o pour ha joni kadi wawa nafde e bange gorago ngu e bange udditare nde e bange ɗaɓɓowo kayitaji o e ɗin ɗon tout ko ɗum waɗirta mbaɗowo kawgal ko en examen aji jiltoɗo place mbaɗowo examen aji haysi tawi wonino ko goto ƴettete ma ko an wonata tawi tan wona baɗɗo ko mbaɗɗa ko walla baɗɗo ko ɓuuri ko mbaɗɗa ko ɗum kam heno wawi won baɗɗo ko ɓuuri ko mbaɗɗa ko ɓurɗomo farlade eko waɗata ko ɗum ɗon heno wawi so tawi tan woni neɗɗo naari kala ko neɗɗo naari juuɗe ɓole noon o yalta hen ɓolo ɗum kam fulɓe mbiyata kala ko neɗɗo naari juuɗe ɓole o yalta hen ɓolo neɗɗo kala ko haɗa waɗa rek moƴƴi ko ƴeewa ha ganda ɗum ɗo ɗum mbatta beela koko jigma walla ɗum jigani beela haɗa fuɗɗi walla fota sutti noon wawi wallu dewgal tawi rek dewgal kam wona ko fijirte kala ko neɗɗo hen naata fo moƴƴi ko o darno ɗum hawo anda holɗo koode mabɓe tolni holno tabi'aji mabɓe mbaadi
pour ɓe mbawa ha joni kadi wondude e jaam e salam sabu kala ko jiiɗa tan ko fuɗɗode nde tan fuɗɗode nde feewi tan wattidode nde ma moƴƴi kono fuɗɗode nde boni tan wattidode nde kadi moƴƴata wadde namlam cekkital tan hade men arde mbaynigu an saɗa jangguina hande neɗɗo caggal ɗo jangguɗa ɗo ha saɗa jangguina hande neɗɗo wadde ko banggue ɓurano ɓurata wiide yo abbo e leɗɗe men fina tawade eyyi jatina noon goodi jatine koye fina tawa men ɗum kadi ne woodi ganduɗa ko piiɓi neɗɗo fiɓante o jogo no woodi ko gandanɗani ko condi tan ɓe tottuma jogoɗa saabu sa daari condi no dagui ko leɗɗal ɓuura an noon kam ɗum kam ko ɗum woni ko jangguɗen ɗum woni ko ganduɗen heddi ko noon en gari en tawi jignaɓe men hena mbaɗa ɗum en doni ɗum e mabɓe en ɓeyditi eko janggoni eko ganduɗen ko saabu ɓe mbiyata ko iwdima laaɓi selli moƴƴi ko annene tinnoɗa ettoɗa ha joni kadi wonde ndiga saabu si tawi woni leysal mbiyata ko wona neɗɗo bi o kana abi leysal mar'u man yaqulu kana abi innamal mar'u man yaqulu ha ana za arabe ɓe mbiyata ko bi o babam walla nenam ɓen ɗon ko mbaɗatno ko mbaɗi annene eto anne sa ari mbaɗa ha joni ko tawɗa ko minen komin tawri ko jignaɓe amen ɗum ɗon min denata de min denrat ɗum noon koɓe kamin janggini ko komin janggi ko woni diine o e qur'an o ganduɗa ko on min janggi kala komin mbaɗat ɗum wawa yaltude on ɗon minen kala ko fiiji yaltu qur'an tan minen kam danaka min gona waɗoɓe ɗum ko fewte wona fétiche en wona charlatan en ɗin ɗon fof wona minen wona dilloɓe ɗum saabu koko harmi e banggue diine amen jiɗɗa wiide ko nenam ko boɗejo babam ko boɗejo wojjande hoore mum ɓoyi tanam no wawno babam no wawno wawande hoore mum ɓoyi nunɗa hen a Tidiane Ka konngol cakkitol ɓugol sattude hol miijo ngo panuɗa e suɓiɓe ma na nelduma jawɗele mumen ina goppi woɓɓe jamma e ñalawma ina jakora ma ina jogui ma jikki holko ngol panta e mabɓe eyyi ko ngol pananmi e mabɓe tan walla konngol ngol pandanmi e hooram woni addul amanati ila ahliha dutte ha joni kadi hoolare nde e jomum en ko liɗoma ha kayde o itti jawdi makko o tottuma on ɗon ko hoolare waɗata ɗum wadde noon meɗa wiya hooram meɗa wiya kadi ɓe dilloɓe maydane e foof ba kala yo ndar anda ko gollata ko han jangga ma o taw no winda ha joni kadi kayit makko so ñana darga waɗi kala tottaɗo kayit maɗa ala wiide meɗa wawi janggu ala wiide mi wawa janggu ama lire kayit maɗa ko taw kala ko gollannoɗa noon ko ɗum tawata toon wadde noon yomin kulol Allah ardo tade liggey he si nden waɗi ko nden Allah wondata hen nden kadi jaaba boye waɗata hen kono si tawi ɗum ɗon ala hen danaka ko bakka tan keɓata hen mais wona ha keɓa hen ha joni kadi ko nafma nafata joni noon ɓuuri tan ko ardinde Allah e liggey saabu tottowom o walla noddowom o hino wawi taw yiyanima nan tan haɗa haala joni noon fadi ko golle maɗa joni noon yo fat golle maɗa heeɗe gonɗinta ko kalata ko ɗum noon wadde yo yimɓe ƴewtina no feewi e banggue liggey o eto laɓɓin hakkude mumen e yimɓeɓe e hakkude mumen kadi e Allah ɗum ɗon ɓuuri hen ha joni wodde solo on jaama yeeɓiyankoɓe Piindi TV rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe ñaaguima Allah onon sabobinoɓe ɓe yo Allah hokku on ko jiɗɗon hen ko dañon hen ɓuural mbason dañde hen nimsa kamɓe golloɓe ɓe yo Allah hokkuɓe fewde nde e nunɗude nde e dañde wuneji ɗi Piindi TV ma addu fanniyankoɓe ko fate safaruji ɓaleɓe ɓoli e fanniyankoɓe ko fate ɓurano gostuɗen hen miijoji tawa anni o tan ko yo won jaami kisal e ɓamtare ko ɗo kattene nde ɗo yewtere ha lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi